Assalamu alaikum. Grand merci à nos millions de partenaires. Merci à tout le monde pour la confiance et pour l'attention que vous nous accordez à tout moment. C'est votre Mariam Touré MBT pour les intimes. Très matinal ce matin, mesdames, messieurs. Haray ko anndintingo julɓe Allah ɓen fof, wona o ma o, kala wonɗo ko wonɗo suivre assistance humanitaire d'urgence. Haray meɗen weltani on, meɗen salmini on, meɗen inni on assalamu alaikum, meɗen inni on la bienvenue dans cette émission, musidɓe. Haray ko anndintingol on ko jawo natana yo julɓe Allah wonɓe men e suivre ɗo ko kala ka wontirɗon. Haray ɗum ɗo fof ko anndingol on ko moƴƴere faandi ɗen. Nde moƴƴere nde faandi ɗen, haray ko jawo natana. Hiɗon anndi Allah no waɗi barki e men. Allah no waɗi barki e golleeji men ɗin. Allah no waɗi barki e partenaire meɗen ɓen. Minen tigi wonde men daroto ma men jooɗo men inna enen, hara ko minen woni huuwde ɗii ɗoo piiji fof, nde moƴƴere ɗoo fof, musidɓe men anndita. Ɗum ɗoo kadi ko muyɗe Allah, tawata Allah no okki men polgal e hoore muɗum, parce que wonaa doole amen. On tini musidɓe, piiji ko wonen e huuwde kon hannde, ko julɓe Allah ɓen waata sifaade à la place des membres de l'ONG. Min nasta ɗon faltaade. Haray meɗen welti nde ɓeynguure nde wonɗen e ittude kadi e nde satteeli adden ɓe hannde ko ɓe woni ɗon. Haray en anndu ko muyɗe Allah, wonaa doole men. Mi wattana en kadi wonaa doole men, ko muyɗe Allah. Haray Allah lanɗo subhanahu wa taala o newnanno en musidɓe. Mi tañini hanta ko pellet heɓal taw balɗe 5 gila hiwɗen nde ɓeynguure. Tawata neniraaɓe meɗen ɓen, nene men no hatonjini e ballal ko muraadu moƴƴuru, alhamdulillahi rabbil alamina. Wondema kala haray on tini ha joni émission ina woni e waɗide noon, parce que mi sella pandi, mais alhamdulillah, je tiens bon. Mais yawno men tindi kañum e nene meɗen ka Fulawa ton, mi ndaari mi tawi endroit c'était pas approprié, franchement c'était pas propice, mais mi addi ɓe ka saare, gila ɓe ari ka saare, ɓe hootaali taw, parce que julɓe Allah ɓe wallitike men muraadu moƴƴuru bere ko mi hendi kon. Mais mooɓindiri ɓe ɗaɓɓani ɓe suudu, men yoɓani ɓe avancement 9 mois, alhamdulillahi rabbil alamina, musidɓe. Haray kadi, aménage ɗen sunno muraadu moƴƴuru, haray fayntin satteni giɗi ɗin ton pa aussi, alaa ko kippa ɓe hannde ɗo ni, ɓayna mi fanan on ɗo han ɗo ni. Ko naane woni ko mi noddi kawtal ngal ton, mi humpodiri e maɓɓe fii yo ɓe walla yummiraaɓe heɓa ko ñaama, parce que gila bimbi yummiraaɓe heɓaali ko ñaama. Wondema kala ko defetee ko no ton, ko hiɗon anndi ɓe waawataa ɗum, ko yo ton anndi ɓe defete ko Fulawa ton, nde ko jaabere ɓe warbata quelque chose comme ça, c'est pas facile. Haray musidɓe, tana o alaa meɗen hamnani Allah lanɗo subhanahu wa taala on, ɓay on tini, min mi waawataa innde mi luttitay ka maɓɓe to mi kippa ɓe tuma o tuma, kono haray ko ɓuri e moƴƴude ko en jonindir juuɗe jombanen ɓiɗɗo maɓɓe on, parce que sagata maɓɓe on, hari jombi sonnaajo makko o yehi e wi makko, sonnaajo on ko dogani ko, parce que alaa goɗɗum, haray ko ɗum woni ko o humpiti en. Haray noon musidɓe, partenaire ɓen kadi walluno en, wo e naɓu pay koy kadi ka Qur'an, naɓuɗen ɓen ton kadi ustaas e ma kadi, ɓe okkiri en fii Allah woti annabiijo fii pour l'instant, pay koy no waawi yaade jannga, ɓeyda ganndal ngal. Haray musidɓe, men humpondirno e monsieur Djibril Bari, monsieur Djibril Bari ko France woni ko daaki. Partenaire meɗen, an kamɓe kadi ɓe Allah waɗi barke mum, tawta vraiment Allah no waɗi barke e golleeji maɓɓe ɗin. Ɓe holli wondema ɓe faala soodangol e moto, fii en waaw haray wallitorde fayntin golleeji ɗin ka mojobere ga, han hewti kadi ene meɗen ɗon. Haray noon musidɓe, ɗon anndi ko piiji gono toon kadi si woni heɓike kadi, haray e waataali to ɗum no fuu soode huunde wootere nden, kono ɓay haray partenaire jo men wiyeteeɗo kadi sista haray, e sista Mariam wonti ɗo Dakar, woni ko neldi en mbuuɗi fii en soodu moto, tawde en ƴettu ɗin ɗon soode en moto on. Haray ɗin mbuuɗi ko monsieur Djibril Bari hewtini en ɗa. Mi faltondirno e maɓɓe, ɓe hollimmi wondema haray jooni ɓe waɗi mbuuɗi e sooki e jam, mi ndaara kala ko gasta ka mojobere ga, haray mi naɓi ɗa mbuuɗi no. Mi holli ɓe faynti, mi faala e mbuuɗi haray luttu fii sookeeji e mojobere nden, kono fii haray ko fii ka neene men. Mi holli men faala jooni yo ɓe newnan en, ƴetten ɗin ɗon sooden haray conci ɗin, fii ko yowndiri kon e jombugal o ɓiɗɗo neene. Haray alhamdulillahi rabbil alamina, haray ko teddugal e mooɗon, ko ɗum woni ko sooduɗen ɗo o valise meɗen, conci woni complet ɗiɗi, complet tati musidɓe. Haray kono wonɗen e hiirde ɗo ni, hiɗen salmini kala partenaire jo wonɗo accitude tammu on ndaara golleeji men ɗin. Haray an yi'ay woɓɓe no haawo, "Ii Mariam, tawan ko honno wonɗa waɗde ɗi piiji?" Hey, huunde mi alaa waɗde sinaa miɗo fawi e Allah lanɗo subhanahu wa taala on. Fawiɗo e Allah ma pota ko musidɓe. Si tawi tun woni ka julɗo ɓii mum, haray ko teddugal e julɓe Allah ɓen fof. O ɗo complet ɗo, ɗum ɗo fof ko premier ji wonde e hiide ɗo. Ɗo haray ɗo ngani jaɓɓorɗi ɗin kadi ko ɗo woni iwde. Te piiji ɗin haray soodama ɗo go'o. Musidɓe, go'o, ɗiɗi, tati. Il y a trois complets dedans. Il y a quatre. En anndaa taw ko wonɗen jombude musidɓe, hein. Il y a cinq. En tout cas, en hollaama sonnaaɓe tato. Il y a cinq. Il y a six. Oh, des très beaux habits, hein. Kadi waawi waɗde ka jaɓɓorɗi s'il le faut. Il y a six. Waɗa kadi ka jaɓɓorɗi. Il y a six. Musidɓe, il y a sept. Il y a huit complets. Neuf, 10. Musidɓe, ko noon woniri, onon wonɓe suivude men assistance humanitaire d'urgence, complet 10 won ɗon. 11. 12. 13. O innata mi accirde musidɓe. En tout cas, grand merci à tout le monde, hein. 13. Très joli, mes amours. 14. Hara kadi mo ɗowtirte wona 15. Haray ko teddugal e moɗon ɗo ko valise sonnaajo mo wonɗen e jomboyde on. Haray kadi onon wonɓe siibude ɓen fof, on anndi ka men en jaɓɓoto. Haray monsieur Djibril waɗi golle heɗɗuɗe, parce que o wi o carton valise sooda. Haray noon, valise on fof yaata. Ko waɗi haray ɗon anndi ɗe mari golleeji buy, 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 buy. Un instant, un instant. On va prendre ça. Ɗum ɗo, haray oɗo complet. Oɗo ko complet baaba on ni. Complet baaba on. On anndi ka men baaba jaɓɓete ka. Haray o kañum ni. Ɗum ɗo kaawiraaɓe ɓen. Ɗum ɗo ko bappiraaɓe ɓen. Alhamdulillah. Musidɓe, haray ko teddugal e mon. So en inni en jaɓɓoto fof, mi hoolaaki ɗum ɗo fof gasaygoy ɗo, kono noon ko bero en eɓɓay woni. Eyo, en eɓɓay woni nani. Ɗo ko nene Ñomba. Min eɓɓay woni ko bero ko min mari kon min wattan ɗo ko yaayiraaɓe ɓen. Woyoy. Ɗum ɗo ko nene Ñomba, ɗum ɗo woni nene Ñomba. Ɗum ɗo yaayiraaɓe ɓen. Ɗum ɗo ko pati en. Pati Allah tawni ɗiɗi ɗi. Haray ko teddugal e julɓe Allah ɓen fof. Je dis grand merci à tout le monde. Grand merci à tout un chacun. Musidɓe, haray ko teddugal e mon e hino maquillage, e hino seen Ñomba on, e hino waado ngon, e hino ɗo. On vous revient un instant. Musidɓe, donc no woniri, no yirɗon ɗo ni, haray hino ɗo. Voilà, parfum on. Tout est là, hino waado ngon. Hino tapis on ko jikiriwol ngol mankani en ɗo kadi, no gasa haray kadi. Ɓe waɗay kadi haray voile, ko beru ko taaga ɓe ngon wonɗen e waɗde musidɓe, hino tiggawol. Haray kadi kala e moɗon heɓuɗo feere fii ko dottirte kon ɗo musidɓe. Haray meɗen tori on ballal. Haray ko anndingol ɗon, ɗum ɗo ko ka meɗen iwɗi France, ɗum haray ko Monsieur Djibril woni ko hewtini en ɗum ɗo musidɓe. Haray meɗen weltani kala wonɗo heɓude feere, salmina men, ndaara golle amen ɗen, weltano julɓe Allah ɓen e partenaire ɓe amen ɓen fof. Meɗen weltani on, haray ko kañum wonɗon e hiide ɗo musidɓe. Grand merci donc à tout le monde. Haray frère Djibril na ɗon hatti no mi holliri on ni. Haray ɗum ɗo ko fii patiraaɓe ɓen. Ɗum ɗo ko fii kañum nene Njomba. Ɗum ɗo ko fii yaaye Njomba. Haray ko teddugal e julɓe Allah ɓen fof, kala heɓuɗo feere wallitiima, meɗen tori ballal. Haray o yihi, haray hino nebban ɗam, mi waɗi parfum ton, ɗo ko nebban ɓanndu, ɗo ko nebban hoore ni. Haray ko malet tun kunni musidɓe. Haray meɗen salmini fof. Haray on tini, kono mi holliri on ni ko ɗum ɗo woni. Baaba, acce, acce ɗo, s'il vous plaît. Hino baabiraaɓe ɓen, hino kaawiraaɓe ɓen, e hino bappiraaɓe ɓen. Ko kañum ni. Haray ɗum ɗo ko kañum sagata on. Waɗana ɗum ɗo. Go'o, ɗiɗi, tati. Haray ko teddugal e julɓe ɓen fof. Meɗen salmini on, meɗen jarni on, meɗen weltani on. Haray noon Monsieur Djibril kadi waɗi teŋe. Teŋe on kadi ko mo 1 million men heɓi feere mum. Haray ko teddugal e mo musidɓe, haray ko ɗum ɗo woni ko men heɓi fii peera kañum koto on. Haray noon julɓe Allah ɓen fof no weltana, meɗen tori on ballal. Ngal ballal ko honɗum? Haray meɗen fonti juuɗe, meɗen kala heɓuɗo feere. Wokki saaku maaro, maa ko defete, fii e yaw jombo en jiwon kisan. Haray ko teddugal e mo, ko ɗum ɗo heɓuɗen e teŋe mo 1 million nani. Haray ko teddugal e mo, mbayno ɗon anndi haaju watta kadi en sagginaali wureere defuɗen fii e julɓe Allah ɓen heɓu ko taway. Ma so tawi ko yahangol njomba may njombo en, ɗum ɗon fof kadi haray meɗen watti e sookeeji julɓe ɓen. Haray ko teddungal e mon, ko julɓe Allah ɓe waɗi e men, ko Allah kadi waɗi e men. Tawi ɗen immano piiw heɓata balɗe 4, balɗe 5, balɗe 6, haray Allah lan no walti en, ko barki marɗen. Hiɗen tori Allah yo Allah ɓeydu barki e du'a e men. Haray noon hiɗen welti, hay gooto monanaaka ka nder golleeji men. Hiɗen tori Allah yo Allah foccu laawol julɓe Allah ɓen fof. Okkora en jawdi laaɓundi ndi Allah waɗi barki e mum. Haray ɗum ɗo mo ɓe no yeli nde moƴƴere ɗo. Alaa mo yelaaki nde moƴƴere, musiɓɓe. Kala kadi wonɗo suivude émission on heɓuɗo feere, yo wallitor ɓen kadi mbuuɗi ɓeyten luwaasi maɓɓe on, fii en waaw yoɓande ɓay ko duuɓi 2 ma on hitaande e lebbi 5, fii en wonu ɗon kadi tranquille. Haray miɗen welti, ndaare moƴƴere, ndaare moƴƴere musiɓɓe, ndaare moƴƴere. Ko mo woni faalaaka nde moƴƴere, ndaare moƴƴere, ndaare welo welo. Hanki ɓay mi holli miɗo faala tiggande on gorko ɗon ɓiɗɗo neene on. Julɓe Allah ɓen, ɓeynguureeji tati noddimmi. Inni Mariyam, meɗen mari sonnaaɓe, mo ɓe addi sonnaajo gooto, woni sonnaaɓe tato ko mi holla. Ko min ɓe hiɗi, ko min ɓe hiɗani, ɓay ko min ɓe hiiri sagata. Donc miɗo welti, haray kadi miɗo yaade bandira, ko teddungal e mo, haray meɗen jombande bandiraawo men on. On anndi en jombanii koto, Lamarana no weli hoore han, mo weli hoore, parce que gila okkaɗen mo, alhamdulillahi, ɗen inni alhamdulillah, hannde en okkaama sonnaaɓe jogo, ɓay ɓe anndi hiɗen danki Lamarana. Si en dankanooki Lamarana, ɓe okkataano en sonnaaɓe tato fof. Haray noon e men ɗon sonnaaɓe tato ko gooto pet koto wata jombude. Haray kadi wonaa min suɓotoo, ko mo Allah newni yo yo jombu, parce que goɗɗo jombataa ɓe goɗɗo, moodi goɗɗo jombataa goɗɗo. Haray ko teddungal e mon. Yandi mi torike julɓe Allah ɓen, kala ko wonɗon e suivude, annde ko jikke ɓe waɗi e men. En jikke, so a okkaama debbo ko ya danko. Yurmina, yurmina dankoɗa. Hara kadi ko debbo kadi marɗo avenir. On debbo marɗo avenir ko debbo gollo. Mi sikku o illa maraɗo, ɓe ngaddu mo tumenaade mo mecce ka. Alhamdulillahi rabbil alamina. Meɗen tori ballal musiɓɓe. Kisanti wonɗe waɗde. Sago amen nde balɗe tati ɗen ma jewɗe no yaltara jomba naati. Ɗon anndi menen pigiri ko kif kif. Haray ko ɗo woniri musiɓɓe, ko barki ki, yo Allah ɓeydu barki e men. Yo Allah ɓeydu du'a e barki. Regardez-moi ça, on peut faire ça. Haray musiɓɓe, onon sœurɓe amen wontiɓe ɓe leyɗe Porto, kala ka wonti ɗo, hay so ko Lagine wonti ɗon, kala ka wonti ɗo e nder Lagine. Meɗen tori on. O nani Lamarana, jomma mo men. E koto no duwa changegol. Wannen ɓe complet ji ɗiɗi, no waɗiran ɗen noon Lamarana ka. Si ko bazin, si ko leppi, ñowanen ɓe, ara ko ɓe yalti no foti. Ɓe tiiro no laba, yuɓɓanen ɓe, yuɓɓe waade ngon, man jomma e jomma mo men. On peut faire ça. Alhamdulillah. Mbeɗa welti moƴƴa. Si tawi no woni no neene, ɓe ɓiɓɓe jombanooka, mi yaanayno mo hanka maɓɓe, mi jombita mo arta. Kono musiɓɓe on jombaama, ko ɗum mi waawi. Mi waata yango ɓe goɗɗo, min na on jombitete nokku goo ka. Haray ɓay o yahi, o acci pay koy koy, enen jomben goɗɗo ko ara dankano en pay koy koy, heɓa kañum kadi ɓiɓɓe ɓe Allah waɗi barki e mum. Hiɗen weltondirani, meɗen salmini on. Haray jooni musiɓɓe en sayji aray. Wassalam.